yo joomen ɓeydu towal ma habibam e gurdam ma muhammadu ɓe saydo yo joomen ɓeydu towal ma habibam e gurdam ma muhammadu ɓe saydo jokollo danejo terɗe danejo ɓernde manaɗo yiɗede allah ko ɓi saydu a noddi allah wahidu notimama ngare jahoyen to cheikham ɓi saydu o alhajjijo alimu kulli fannin biyaɗo muhammadun najile saydu so neɗɗo yiima ma nani haala maɗa o andat mayo faydu ko ɓi saydu ila Dakaru ha yotte sawaki na yerdi haala cheikham ɓe saydu no hani ɓe jerdo sabu gonga jiɗɗa mi hunoriki mangu jomam ɓi saydu allahumma salli ala sayyidina muhammadin